Eyyi musidɓe tedduɓe heɗotoɓe Guiɗo Leñol, onon e jaam. Guiɗo mon Guiɗo Leñol lollirɗo Demba Sow dono Souleymani Sow ɓi Misra hanaraɓe taweteɓe ne jooɗi ɗo e leydi Mali e wurene wiye Kayi. Musidɓe tedduɓe, en gari jokkude jimme men ko leelani hol titonde yimre meɗen naafigue wuuro bonni leñol. Jokkoɗen e yimre men naafigueɓe wuuro, mi ari e mon hay goto mi oppani. Gonkaji mon bonɗi mi felliti aybinde, te hay goto e mon mi hulani. Haɗi kam hulde ko nenoy haaɓi wi kam Demba am sel haare moƴƴani, kono habde naafigue mi haɗani. Konngol konngol mbatmi jaasi, jeytimi cetal, dottumi sawru, mi sawriraɗu naafigue to selani. Piiɗe bonde de piyatmi jungo mi dartinani, kono so naafigue woni haaside safrude on kadi weeɓani. Haaside haɓata koye Allah, en gandi on kam foolani. Yo Allah taƴ balɗe naafigue naatowo hakkude bandiraɓe so oppani. Ko an kaldanmi, an natɗo hakkude ɓiɓɓe yumma, aɗa bonna ɗon ka fewnani, aɗa serda miijoji jiiduɓe ɓe a jiidani. So wona ittedema barke ko natnuma hakkude fasiraɓe ɓe a fasnaki. Nde jeeɗa foof aɗa urno kunuɗe bandiraɓe beele bonnoyde hakkude ɓen nde wonno moƴƴere Allah a dañani. Naafigagu yettima jaaɓi ha tirki, so huccinde ɗum e dono Souleymani Sow dottuɗo cabbi mum tekati o nekkani. Ko waɗi aɗa rewe am tan, aɗa teppita paɗe am, aɗa tuuma kam komi wonani. ɗo jooɗiɗa foof jooɗoroɗa inde am, ƴefta jikkuji bonɗi, gonkaji bonɗi, gonna kam komi wonani. soko ɗemgalam ngal hatma wellitare a mayat ko leelani. jooɗoɗa e dinguire aɗa haala, aɗa fela, aɗa haalnami komi haalani. woto feccu sikki ko an kaldanmi, ko indema tan woni komi haalani. neɗɗo faytata ko cahangal mum e ñamde, kono ngal o sahana e haala ma o ñaam ngal taw hay goto hollani. ko a famani e haala am ko ɓi nene ma naafigue goɗɗo dottanmi ndin ma on ñaam hayso a hollani. mi wona gendiyanke komi gawlo, sibu gendiyankagalam foof haaɗi tan ko wiide maccugagu woodani. sibu so maccuɗo woodani, an hay goto e dow mum balabɓe a ɓamtani. so wiide kam maccugagu woodani hatma ndimagu, ko ndimagu wonno ka dañani. somi woni gawlane a mayat indema mi haalani. nde pellitmi haalde indema, kala ñittiɗo ina darta ɗo ɓaalti so yima ɓennani. ɓe naafigueɓe ɓooyi bonnude ngol leñol gila hande arani. ko ɓe naafigueɓe naati hanki hakkude Diadje Sadiga e Makam Sadiga, ha Makam feri yeehi artani. ko naafigaguma yaltinimi dinguiral, wiyami haali hen haala leñam leñagu, taw mi haalani. taw min laaɓditimi ko biɗo wonde maccuɓe yimɓe ina waɗi fayida. mbimi ka haala naati hoore yiilima ngandi, kono hen hay nokku ka yeedani. sibu kala ko nandina e maccuɗo, so a yi ɗum a weltontako ɗum. sibu fayo dinani wonde maccuɓe ko wonde ligginteɗo ɓuraɗo hay goto o ɓurani. hay so ɓiɓɓe ɓuroyi hay goto handinani. mo baba ma tenanatno baba mum, mo nene ma ƴoganatno nene mum. kala ko gonɗa e aduna e yeeso on hay hunde a jarani. gorko mawɗo mbo rewɓe e sukaɓe nelata, hay soko aadi de kam ndi yoɗani. en nani dartoɓe ina mbiya
gumalo Samba Jam Jalal ina boni ngari hay maccuɗo ngari makko yoɗani ndeketi yo hay joɗdam maccuɗo handani hay jiidunoɓe e maccuɗo taƴi bandiragal uddi ɗin laabi ko leelani kala ko gawlo awli so o yettima ɗon de o ubbitani hay bittowo wiya ɗon ko celol o rewani maccuɗo joom dartol ko pulloru galo hawa goto kono hay darti mum en nanani sibo yettude pulloru way kono yennude silamaka ko ɗum waɗi golle pulloru hay goto haalani ko ɗum yaltini kam ngal dingiral kono so naafigi naati hakkude ma e wutte ma e dande ma a oppani so en mbi ko en fedde ko en hawruɓe ko kawral ɗaɓɓeten mi jaɓani hawruɓe ɓe mbawa haltidde ko punti goni ɗon kawral wodani leñam leñago ko nder goɗɗi kono e leñol gotol kaale ha laaɓa mi famani soko maccugagu jiɗɗon wadde leñol ngol leñol wodani soko jiɗɗon wadde ɗum kadi ko hinde gande kadi nden hinde nde wodani en nanani Demba Guissé sottima natti wonde maabo ɗum abnaki no foti maccuɓe sottiɓe gila hanki desna ɓiɓɓe halfiraɓe jalti maccugagu ha joni nattani no foti maccuɓe sottiɓe desnaka ɓiɓɓe halfiraɓe ha joni ndimɗani te fedde men ronki tan ko haltidde wonde maccugagu wodani te eɗen gandi kadi ngo wodani biyowoma maccugagu bonani so a wimo yo wonane maccuɗo gonanamo dimo o wiyata ko mataw a sellani seɓɓe ko hoddiɓe men batte maccugagu nena kaɓa ha joni kawrani fiyaɓe ko e kelade natɓe kasoji ha joni jaltani Mamadou Coulibaly ko pullo pasniɗo Pular wi so wona pullo goɗgol o wonani o wi addi o bone e hoddiɓe men ko saltade wiyede maccuɗo e wadde aada mum gila nden bone ari jam darta wodani mawɓe ngare kaale sibu ko e men fayi en kisani a sikkat ko gulluɗo e batu kaɗɗe goto foof yalti ina isla hunuko mum moƴƴa yaltani rewannoɓe Dono Souleymany Sow nguutu jalti cirŋini no gori gonɗo e haɓede peloje e ñiŋoje ha yaltinede dingiral mi daɗani ɓe mbi soko ka woni ɗo mawɓe garani sibu ka ko haare addata ndeke e nder men kawral wodani so caliɗen ko haalde ma en kaltoy ko leelani ɓiɓɓe ñooro ndendi cosi fedde mbi ɗum salo punti bandam hay ɗereji keɓama ɓe kulani ɓiɓɓe jombugo cosi fedde mbi ɗum jombugo pinen weeti ko e lawol ngoni kono ɗereji ɗe keɓani ndeke noon so ngesa koddiɗo ma sumi ha yettima e biddol dundu ina hakkude mon anneba ma hisani ko ɗum Dono Souleymany Sow haali naafigi sirŋini dari ɗaɓɓumi jam kono o rokkani yiɗnoɓe walla yiɗkininoɓe ancuɓe mi wasani mbimi noon ko riwde bonde riwde bone e bonnude feere bonnowo leñol karwas kaso kasanki mi hulani hay somi liɓama ma en battu laaɓani somi sudda leppi leydi ma taw e inde am ina winda e nder laabi no martere litter kengi pittali gurɗi ɗi mayani naafigeɓe haasideɓe bonni wuro gila e jaatiraɓe ɓubɓe bonɗe gubbaɗe ha joni gubbitaki hay sadak bonɗo
waɗama beele ɗowirde ɓen no mbabba hakkillaji godani feere ma koko boni naafigue so a maayi ka gonka a oppani kala ɗo yimɓe ndendi ngam gollade wuuro naafiguere e miijoji ma bonɗi goppani ɓe juuloɓe jahilagu ha joni ɓe goppani hay arnoɓe wallude liggeyaji wuuro ɗemɗe mabɓe taƴoje enɗam goppani naafigagu natnama e diina hay fotɓe haaldude sibu Allah ji gonga cali pali sibu Allah kaldani sibu eɗen gandi naafigi kam Allah hulani ko ɓe naafigueɓe dari mbi hoodere leñol feeñi e wuuro so wonande ñifi poftani ko ɓen ndewi e dono Souleymani ha suuti leñol wi artani ɗum hawri ko 16 février hitande ujunnaje 2017 kono mi felliti habtade ha mi maaya mi dogani holko addi bone sibu mi noddi gotagu e nder fulɓe gotagu e nder fulɓe ɓe mbi hanani biɗo gotagu on kam ko boni haalani gonɗon ko dawadi min komin gaari ñeewo gofe hay ɓerdam dillani gila noddumi gotagu leñol nante ko boni e tumede maccugagu mi selani mbaɗanami dowuji bonɗi ñande aljuma mboɗo jooɗi taw goɗɗo mi narani wiya yo Allah firtu gadduɗo leñam leñagu taw min mbimi ko gotagu kala ko wona gotagu mi wondani gueɗe am foof darti ha jaami Mauritanie mi heblaki mbaynimi yiɗɓe mboɗo woya guite gonɗi mi deƴƴani yewede ɓe mi e yewede mi ɓe foof hanani ko ɓeɗe bonni feere wonno ɓe moƴƴani taw noon taw ɓiɓɓe leñol ina cohli yewtere nde jewtanmi e radio kono jooɗade mi wawani hul naafigue sibu ko ɓaɗiɗomo yeyete woɗɗuɓe woɗɗitiɓe taw a tinani ko ɓaɗiɗomo yeyete woɗɗuɓe woɗɗitiɓe taw a tinani won mbiyowmo on cu dongal ma taw ko yidde laaɓede ko dodiɗa taw a famani ko haala am tan haɗi naafigue fofde ha tomimi wonde bonɗo momi wonani mbimi noon ko yoɓe joguito karwasuji ɓe uddita kasoji ɓe joguito kasankeji so wona cuddami leppi leydi mi deƴƴani labdade ko jeeyi ɗum ko e fodde ma kono ittu hen o yeehi Mauritanie ɗum ko naafigago hanani Mauritanie de jaɓɓima dono Souleymani Sow te ina belti mettinani daraniɗo ƴellitare ɓamtare Pular on so naati Mauritanie ɓe jasnani haymo wallani kam famɗinani ha wiɓe ko arde kam liggade ɗo e Mauritanie mate toon fulɓe ngaldani mbimi ala ko min woni mo yowitaki ɗemgal am ko hollirde fayida ɗemgal leñol am dañal am mi halfini ɗum warñede am kala dokkuɗomo so wona warñede ma jombani daro wasoma hay noon so tawi ko pasoma ko kan Aliou Samba dillinno cuusal e nder ɓernde am wi Mauritanie ko leydi am ara hay nokku a jindani nde garmi Haruna Sow wi kam Mauritanie wona leydi am kono so mboɗo joguiɗo suudu e wondu a walani wullu mbundi Demba Dia wi kam a jaɓɓama e galle ɗo de a teelani Mamoudou Dia ko denɗam kurka liɓi mi gattu mboɗo tallo mi ummaki Ceerno Bouye dusiri kam kuɗi kiloji katume wi ha jalɗa mi tampani nde gartumi e Seylibaɓe Bocar Diallo dari woni ballo koddiɗo mawɗo ba wi kam galle neni
ko an jeeyi goɗɗo a rendani. Baba ko baba ma, mawni ko mawni ma, meñiraɓe ko meñiraɓe ma. Andude baba ko baba ma, mawni ko mawni ma, meñiraɓe ko meñiraɓe ma. Aɗa andi ɗum hayso mi haalani. Rewɓe ko rewɓe ma, ɗo de yewani wurɗo taw a heydani. Adam huccude Fuuta tawi mi heɓi ɗo nangtimi e ɗaɗi guurɗi ɗi mayani. Nde jottimi Fuuta mi yii toon yiɗɓe hewɓe limtude mi suusani. Dono Sileymani Sow, Dono Sileymani Sow mo Misira hanaraɓe naafigi sele am mi moƴƴani. Giɗo mon giɗo leñol lollirɗo Demba Sow, Dono Sileymani Sow. Allah jarama, on jarama musidɓe tedduɓe.